assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe diine e gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalode mana dendagal wondi mana gonirɗon foof yo e tigui rigui en beltanima dendagal yimɓe wonɓe ɗo ɓe koye goten goppani en calmini jouriste dental ngal e goom juɓɓude ceerno Cheikh Oumar Ba grand praticien gandaleɗo e calmini kadi hono mawɗo men Alhaji Moussa Yero Moussa Dia e dendagal membre bureau e pelle meɗen foof WhatsApp hay wotere en goppani en calmini fedde ɓamtare seyyen e aynaɓe leñol e gardugol badama dorel wallidiɓe muɗum hono babous Diallo Aboussam Bodiel Diallo leñol Ba ceerno Djibi Diallo e dendagal wonɓe toon ɓe foof hay goto en goppani yo tigui rigui en calmini wittu diine ma tati wittu gandal goho wittu diine ma ɗiɗi eyyi on jarama no fewi hande yewtere meɗen yahata ko fate e gandanɗa hoorema fenade eyyi fenade eɗen gandi ko hunde mawde sanne en fi hunde yajde e hunde hewde kadi no dubla kadi en joguima moyen hande aduna ngo foof joguima moyen no feniri e haymo wawno fendade tan dañi moyen no feniri yo e fenade ko rafi walla ko yidde tan fende yo ko ɗum woni namdal ngal kadi kono wonde e yewtere ƴeewen e holno situation gandanɗa hoorema gonka yiiri fenade yo e fenade ko hunde yajde hande mbiɗen mbo fenata weeɓani kono holko addanta neɗɗo fende yo ina woodi ko wiyete gandanɗa hoorema mythomanie e français to mythomanie e neɗɗo penowo pathologie woni penowo taw hankkadine way kono ɗum wondi ke ƴiƴam mum ni ko rafi mum woni te ke ƴiƴam mum woni neɗɗo penowo holko addantamo fende e kadi ko fof neɗɗo jogui ko yiddeji e tuyaji e intérêt sa yiiɗi hunde a tuyama hunde intérêt ma nana e hunde e sa ɓuuraka fabayde ta an fenat eyyi aɗa yiiɗi ɗo uddidde école ma e so tawi sa haali gonga o foof a wawatake rokkede ɗum walla a wawata hebde ɗum yeru joni a meeɗi sokede walla a meeɗi wadde violé walla a meeɗi fiide neɗɗo walla a meeɗi warde neɗɗo ɗum ɗo fof e casier judiciaire ma jeeya kono noon so tawi a haali ɗum ɗon walla yimɓe gandanima ɗum foɓɓe liggodirde maɓe ɓen ɗon jaɓata rokkudema ɗum ɗon kono ay peena tawa aɗa andi a fewti a wonti neɗɗo moƴƴo kono peena ha mbawa hebde ko jiɗɗa ko eyyi ko fenade tan a heeɓi a fini kono a heeɓi yo e ɗum ɗo aɗa jogui tuuyo muɗum aɗa yiɗi ɗum hebde a wawa ɗum hebde kono alay saago penade mbawa ɗum hebde e penade mbawa ɗum hebde aɗa jogui intérêt yanana ɗum ɗo ko woni ɗo ko ɗum ɗo ko gonga kono noon so tawi ɗum ɗo oɗo gonga ko jogorɗo bonnandema ko gonɗa ko koye gonga maɗa an gonɗa won gonga mo gonɗa kono noon ɗum ɗo so tawi a woppi ɗum yawti an koko bonnantuma ko gonɗa ko ka natto ñamde yarde walla goppowo golle muɗum natto ñamminde famille muɗum e ko gacci jogori yande maɗa ay peena e ɗum adda neɗɗo fenira noon e holi penale goɗɗe ɗe ko neɗɗo taw ko kaalowo ko jewto walla ko jangguinowo e walla ko neɗɗo simple comme ça hono min e maɗa ni neɗɗo nodduma wima wonde tel de waɗi ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo waɗi e kanko nodduɗoma ko an tan o noddi an joni ka kaalowo konngol ma koto yiyata to woɗɗi konngol ma no yettoyo to woɗɗi woni gandanɗa hoorema kaala ɗum an sa haali ɗum wona ɗum woni fenade an a laaɓaka tawi ɗum fenade ay a feni yimɓe ɓe mbima a feni yimɓe nanguirma ka penowo taw an on kalanɗoma o kankone mataw ko yi ko laaɓaka walla taw won penanɗoma kankone o fenanma annene kalɗa ɗum ay fenade nde yawti yi yeeso hankkadine donc ala oya o an hoore maɗa teddinaɗo o mo konngol mum yatato woɗɗi o ceernajo o walla jangguinowo o ay wondi a feni e yimɓe kam mbima tan ka penowo a feni hankkadine e toon ko fenade nda teyani yo donc firti ko penade ne keewi façon ngaji neɗɗo no fena ha wawa dandude neɗɗo neɗɗo no fena yaltina neɗɗo kaso neɗɗo no fena gandanɗa hoorema sowa neɗɗo to mayanno tawa neɗɗo ko tooñi kono noon yenna ko toñirni o teyani walla wona yidde makko e neɗɗo no fena ha fena ha fartan façon ngaji tawa wonta hankkadine ko ɗum wona gurdam muɗum yo kay nden ɗon fenade noon gartuɗen nde ɗo fenade wiyetede fenade mythomanie woni neɗɗo mo gandanɗa hoorema goho omo jogui gurdam ɗamo yiiɗi ƴellilde dow o fenana yimɓe ɓe ha sikke ko ɗon o woni tawa o ala ɗon en réalité kono alay saago toujours o fena tan to fenata ɗo ni woni ha
yimɓe ɓe mbiya aha oɗo kay ko neɗɗo moƴƴo walla oɗo ko neɗɗo pewɗo walla oɗo ko neɗɗo ganndo walla oɗo kay ko laamɗo walla oɗo kay meeɗi nafde ɗum ɗo walla oɗo kay nafo walla oɗo hene wawi ɗum ɗo kono ñande fof alay saago o laalto fenade fenade kañum wawa tan jooɗade tawa laaltaka wan noon kala nde yimɓe ɓeydi ɓadadema ina ɓeydo wadde couverte woni ɓeydo andude gonga o ɗum noon kadi alay saago nde laalte kala to yimɓe garno ƴewdema ɗo ɗon to kalnoɗa ɗo to penɗa ɗo ko penɗa e dow muɗum ko ɗum ɗon so yimɓe ɓe ɓadima andude ɗum ɗon tan kadi alay saago laaltoɗa ɗum kadi mbatta wonde kadi mbatta hen kadi wonde kadi laaltoɗa ay yimɓe majjire wonde ko kalnoɗa ko to yimɓe ƴewanno ko yimɓe ƴewanno ɗon ko ay jejjita ɗum ɗon kadi paata e wonde nouveau nde penɗa nde woni hankkadine wonta ko nden ɗon fenade kadi ma ƴeewa ɗedde couverte ay yimɓe jejjitigo ɓennude nde wan noon alay saago mbaɗa maintenir niveau o ha yimɓe mbasa wawa faam ɗum ɗon yo woni joomum penowo haala ɗo joni haala yimɓe gonɗina haala ka kañum hoore mum gonɗina haala ka kanko oɗo neɗɗo ni woni hawa sikka kanko hoore makko haalaka ko gonga taw wandi ko penɗo de kanko hoore makko yahata ha ɗum woni penowo dafaɗo o kanko hoore wattata o sikkata ko haali ko gonga joni noon haalaji ɗi so keewi penal ɗe keewi yaaha ha oɗo neɗɗo o watta sikkude penal makko ɗe fof woni tigui gonga o watta ɗe liggorade o watta hankkadi wonta gurdam makko yo ɗum woni on yettima hankkadine penowo pathologie woni penowo hankkadine dafaɗo yo ɗum woni fenade ko hunde nde gandanɗa hoorema ina wawi fewnude gurdam neɗɗo kadi ne wawi bonnude gurdam neɗɗo kala to fewni kadi e gurdam ma won gurdam ɗam bonni kala ko fewni wodata ko bonni to banggue wan noon ko joomum no wurdini wona gurdam tigui rigui normal ko gurdam fenade koko laalta iyo koko laalta tan ɗum ɗon saaha fof kadi wiyata kono fuura kadi joomum ene laalto kadi iyo ko ɗum caɗele mawɗe sanne no fewi jiiya joomum haala ɗo joni ka ɗo haala wima won ɗum ɗo ko ni wayi ɗum ɗo ko ni woori min waɗi ɗum ɗo ko ni waɗirte walla ɗum ɗo ko min wanno ɗum ɗo ko ɗo rewdete ɗum ɗo ko kaari walla ɗum ɗo ko kaari wanno ɗum ɗo janggo so ari kadi o yejjiti ɗum ɗon wanno ko fenade wonno ala e gandi direct mahake e gandi fenade mahake e gandi ɗum waɗi ne yawi yejjitede eyyi so tawi hunde ko fenade tan kala nde joomum refti darol ngol walla refti haala ka walla nde refti lawol ngol ɗon tawi wodani tan wawata rewde hen normal sa wi ɗo joni a yeehi ɗo makka a yaari koye ngal wiyama defte ɗen ko dewnoɗa sa yahani a wawa rewde ɗon sa wi ɗo joni ko ni oto fewnirte walla ko ni bagal ñotirte walla ko ni wutto ñotirte mbiɗa andi no ñotirte sa wiyama ñoota a wawa ñootde ay ɗum waɗi fenade wona hunde mahide e gandi ko hunde tan mewtude huuride dow hen ɗum waɗi ne yawi yejjitede jiiya jomum wiya ɗo joni min waɗi ɗum walla min golli ɗum ɗo walla komi haala ɗum ɗo ko ni woori janggo sono haala wima ɗum ɗo de ɗum ɗo e ɗum ɗo ɗum kalno ɗum o haalno ɗum tawa haalum arti banggue goɗɗo walla gollum arti banggue goɗɗo ɗum ɗo neɗɗo wawa ɗum wadde walla ɗum ɗo waɗatako walla ɗum ɗo hay goto wawa ɗum wadde walla wima kanko hono ɗum ɗo kam o bone o meeɗa ɗum wadde walla oɗo jaam o meeɗa ɗum hebde walla meeɗa ɗum wadde taw kanko noon déjà wonto o haalno yimɓe ɓe noon wan noon fenade nde o haali nde ko haala natka e koye mumen kañumen mahima e koye muɗumen eyyi kanko noon ɗum ɗo noon ɗum ko fenade wonno mahake hoore makko ni woni yimɓe ɓe ɗum mahima e koye men ganda wonde kanko de kanko wino kanko waɗi ɗum ɗo kanko golli ɗum ɗo walla ɗum ɗo ni gollirte kadi o arti woni ɗum ɗo wodani ɗum ɗo wawata wonde hol fof ɗum wonirta neɗɗo wawa waɗ ɗum ɗo ayi walla neɗɗo waɗo gollu ɗum ɗo walla neɗɗo waɗo rewde walla so neɗɗo wima o wino o yehino makka o yaari koyngal o janggo wiya wonde neɗɗo wawa yarude makka koyngal kadi wona ɗo rewete hono neɗɗo rewrata ɗo ɗum wawa wonde neɗɗo wawata yarude makka koyngal e kanko wino o yeehi yo donc firti ko fenade ina woodi penale ɗe neɗɗo fenata tawa tinani no woodi kadi penale tuuya penale intérêt innama ade en tant que omo jogui tuuya neɗɗo omo jogui intérêt omo jogui gandanɗa hoorema ko renata omo jogui ko renna alay saago o fena ɗum noon ko wawi wonde foof eyyi itten hen tan annabaɓe kono kala innama ade goɗɗo tagaɗo alay saago o fena wala ko wawi hen ɗum ko aduna addiri noon eyyi goho tawi ko jewtowo tawi ko gollowo tawi o wona muumo kay ɗemgal makko wona kaɓɓangal hay muumo mandinowo ma fen hen saabu alay saago jogo intérêt wooda ko waɗi si yiiɗa reftade wooda ko waɗi ko yiiɗa yimɓe tina wooda ko waɗi ko gandanɗa hoorema so tinama moƴƴani e muɗum neɗɗo foof ko noon wayi yo neɗɗo foof no fena ha wawa wadde protégé intérêt muɗum personnel hoore muɗum walla ndimagu muɗum neɗɗiyankagal muɗum réputation muɗum woni golle muɗum golle woni dow muɗum ɗe donc fenade ko hunde nde gandanɗa ko wodde yajde kadi hande holko ɓeydi fenade nde sembe ɓeydi fenade nde sembe ko adanma jiiya neɗɗo kalana ɗum ɗo no woodi ɗum ɗo waɗi walla ɗum ɗo waɗi kono hande goto foof no jogui moyen muɗum no feniri ne jogui réseaux sociaux
e won hen ko intérêt muɗum penirta ko jogui compte a uttat compte maɗa sa utti compte ɗe sa dañi nombre de vie nombre de yimɓe mbawɓe darde compte ɗe aɗa jogui jawdi dañata hen ay jomum ƴeewa kala façon fenade fawa yimɓe mawɓe lamɓe e sernaɓe e alɗuɓe e yimɓe ƴettoɓe décision leydi ƴetta fawa e ɓeeɗo penale beele yimɓeɓe na jeeɓa ɗum keɗo ɗum belto hen yimɓe andi ɓen ɗon ɓe ɓeydo foɓɓande ɗum manta ɗum kadi ay jooɓa ɗum kadi ay woni fenade wonti wattude yoɓede hankkantini eyo fenade ɓurde bonde nde jomum waɗa penowo joɓateɗo hankkantini walla so neɗɗo yiiɗi bonnude inde neɗɗo nodduma wima wonde mbiɗa nelduma million kaala e oɗo ɗum ɗo hokkuma ɗereji nani ɗum ɗo jangga ɗum ɗo fof ɗum ɗo kaala e makko kaala gonda mbiya wonde ko ni woori taw ko goɗɗo yomma ya haal ɗum ɗon ayi on ɗon gurdam bona hen walla itte poste muɗum walla gandanɗa hoore ma yawe hen walla seera hen debbo muɗum ayi ɗeɗo penale hannde woni penale ɗe gandanɗa hoore ma e ɓurɗe yajde hannde aduna he eyo kala mo jiɗɗa takka hunde e tawa ala ko tawatma hen e so wona joni woni leyɗele en jogui luwaji muɗum e nodduma namdoma preuve sa ala preuve nangueɗa cokeɗa ndewneɗa lawol walla kala to ittuɗa hunde yo donc fenade ko hunde yajde hande weeɓani wasde fende e ko woni ko woodi ko tan e neɗɗo kala ko wiya woni ɗum ɗon ala caɗele kono noon yo taw so tawi ɗum ƴeewama ɗum tawe makko e so wiyama kadi o waɗani hunde kadi ɗum ƴeewama kadi yo taw ɗum wasa tawede makko yo so tawi kadi o waɗi hunde e so wiyama waɗani no so tawi ne tawe makko tan tawe makko ɗum ko gonga ko yaltata ko feeñat physiquement yimɓe ko jiyata ko nemata wanno no gonde makko no gurde makko donc mbiyeten dango yo jomiraɗo wallu en e ndentoɗen fenade kono fenade ko neɗɗiyankagal neɗɗo ko neɗɗo en tant que guurɗo ñamowo jarowo dafateɗo joom intérêt tuyaji e yiddeji e denowo hunde dennaɗo hunde alay saago fena yo heddi noon ko penade waɗi catégorie penɗo mo tinani penirɗo rende penirɗo ande koyere penirɗo gandanɗa hoorema suurde walla penirɗo ƴewde ko ñaami walla penirɗo gandanɗa hoorema e guila leydi bonde walla footi walla penirɗo beele leydi no feewa walla ko nandi hen iyo donc ko ɗum wonno chronique meɗen hannde fenade e penale fenoɓe ɓe teyani e fenoɓe fennateɓe ɓe tinani e fenoɓe pathologique woni fenoɓe ganduɗa mythomanie kaaloɓe ɗum hannde joni joni pirta e feniroɓe mbeten ƴeewa mbeten gurdam to jomum fayi hoore muɗum ɗo metteɗama gurdam ne heddo ɗon tan e kono noon kala yimɓe ɓaadi kadi andude kadi o monta wonde kadi o monta wonde ya ha ɓooyiya o fena ha wonata wawa fonde kono battani ɗum koko burñitade way kono suudu mahirande ceenal tan ɓolal ala haydara ni eyo aɗa wawi darnude ha daro kono noon sa jolama tan kadi lawol gotol so hendu ari tan yadata hen ha laaɓa eyo pulaar wi fenade no jogui e dote ko jooɗori jogui koɗe dogiri kono ala dote ko jooɗori wan noon ɓooyata eyo fenade wona hunde wonde e mahade gani e ko hunde nde penowo mahata e gandiji yimɓe kono noon kañum ko mum ko wona hunde mahide gani woni fena hande firto janggo fena ɗo joni joni wiya ɗum ko ni woori janggo arta kadi ma ɗum ɗo wawata wonde worta ni wawa worude ni ayi ɗum woni penowo gandanɗa hoorema e dafaɗo yo on calminama bandiraɓe beltanama diine e gande keese ɗum ɗon yewtere meɗen hannde ko fate e gandanɗa ho fenade beele fenade ko gandanɗa hoorema neɗɗo fenirta ko teyde tan walla fenirta ko gandanɗa hoorema yidde fende walla ko rafi yo en calminama beltanama bisimilla moɗon